guinenaɓe humpitama yoga e jaltuɗi ɗe wote hanking juɓɓudi laamu kippundi suɓugoji DGE wo ko e nokkeli 15 ɓe wawi hendade jaltuɗi mum taw ɗum ko nokkeli 6 e nder Conakry wona Kasa, Kaloum, Bessia, Matam, Sonfonia e Ratoma woko candidat jo GMD Mamadi Doumbouya fooli himo yeeso fota si hikki ɗon candidat jo Frondeg Abdoulaye Yero Balde candidat jo Bloc Libéral Faya Milimono woni tataɓo ɓeya candidat ɓe 6 mo kala heeɓi wotanɓe ɓe seeɗa e nder faldeji 9 ko jaltuɗi mum sakita Koya, Bofa, Fria, Gawal, Kubiya, Mali, Dabola, Gekkedu e Yomu ko wona non wo ko Mamadi Doumbouya fooli fota hikki ɗon Abdoulaye Yero Balde ko Gekkedu e Yomu tun Faya Milimono feƴƴiti Abdoulaye Yero ko hedditi kon fof ko o tataɓo ɓeya candidat ɓe 6 no luttiti ɓaawo haysi tawi ka jayndeji wi'ama wotoɓe ɗuɗali yeeso biroji ɗin Dieynabou Touré ardiɗo juɓɓudi laamu kippundi wote DGE holli 95 temedere wooti wo hande ɓe jokkay jonnugol jaltuɗi ɗe wote. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI.